36ɓol. O wi'i, "Wala yatimmu lhukmu, ñaawoore nden nde timmata, hatta tajtami'a, haa mooɓondira e nden ñaawoore nden, kullu shuruti, shartiji ɗin fow, wal mawani'u, haɗooji ɗin kadi, tartafi, ɗi toowita, ɗi pottoo." E ñaawoore ɗo e nde wi'e nde timmi, e dinɗe ɗen heɓike, ko be shartiji mayre on fof timma, haɗayɗi ɗin kadi pottito. O wi, "Hada, ɗum ɗo, aslun kabirun, ko lasili mawɗo, wa qa'idatun azimatun, ko tugalal kadi mawngal, yahsulu biha, no heɓira sabu ngal ɗon, liman haqqaqaha, wonande hagonɗinɗo ngal, anndi ngal, faami ngal, o heɓay naf'un azimun, nafoore mawnde. Wa yanfatihu lahu babun min abwabi fahmi nususi almutlaqati, fi faamugol ƴi'e ɗen." O wi no heewi ka, no talama tawde kathura fiha, ɗuuɗi e majje, al ittirabu, piyondirgol, wal ishtibahu, e nandugol. No woodi ƴi'e goo, dalilji goo, konnguɗi arɗi ka sharia, imma ka Alqur'an, ma ka hadisaaji, no werlita, no yaaji. Jooni noon tawa wonaa ko yaaji kon fof faanda, ma no faaɗi, tawa wonaa ko faaɗi kon fof faanda. O wi ɗum waɗa piyondira, ɗi piyondira sikke ɗum ɗa e ɗum ɗa no luutondiri, ma hara no nandi kono jeyda, ma no jeydi hay si nanda. O wi sa faami noon o qaida ɗo, ɗon ɗon e wallitoto ma moƴƴi noon e faamugol ɗen ƴi'e ɗon ko honno woni ko faanda e muɗum. O wi, "Wa maana hadha al asli", o lasli ɗo ko faanda e muɗum, "anna al ahkama", wonde ñaawooje ɗen, "la tatimmu", ɗe timmata, "wala yatarattabu alayha muqtadaha", rewondirta e majje ko ɗe landi kon, ko ɗe ñaawi kon, ko ɗe ɗaɓɓi kon, "wal hukmu al muallaqu biha", e ñaawoore fawaande e hoore ɗen ɗon ñaawooje, ɗum timmata, "hatta tatimma shurutuha", haa shartiji ñaawooje ɗen fow timma, "wa tantafiya mawani'uha", riiwito, woɗɗito, pottito haɗayɗi ɗin. Amma idha udimati shurutu, amma si tawi shartiji ɗin waasama, ɗi ala, ma goɗɗi goo heɓike, goɗɗi goo heɓaaki. Aw wujidati shurutu, ma shartiji ɗin fop ɗi heɓike, ɗi timmi, walakin qama mani'un, kono haɗay kun immike, darike ɗo, sakkoto kun. Lam yatimma al hukmu, ñaawore nden nde timmata, nde ƴettataake, nde rimata. Wa lam yatarattab alayhi muqtadahu, rewondirta e ñaawore nden ko ñaawore nden landi kon, ko ñaawore nden ɗaɓɓi kon. Fi honɗum? Li adami wujudi ash-sharti, imma ko angal woodegol sharti on, aw li wujudi al-mani, ma ko sabu woodegol haɗay kun kun, sakkoto kun kun. Fafham hadha al-mawdi'a, faamu nde nokkuure ɗo, faamu nde toɓɓere ɗo moƴƴi. Wano julde, so en ƴetti misal tun jooni, juulugol. Shartiji julde nden ko si ɗi timmi, si julde nden nde jaɓe, baraaji heɓo e mayre. No jeya e shartiji mayre on, laaɓal ngal, fewtugol qibla on, ittugol tuundi e ɓanndu mum ndun, ma conci ka, e ɗi o juulita ɗum, ma nokku ka o juulta ɗon. E janngugol wano Fatiha on, si goɗɗum manki e ɗum ɗo, haray julde ala. Ɗiɗo fof no waɗa shartiji ɗin fof. Julde nden, nde ronka gollude golle ko nde gollaynoo kon. Fi honɗum haɗay kun kun ari? Wano, si on tigi waɗiri ɗum fof kon taw ko yiingo, salli ko haa moƴƴa, o waɗa shartiji ɗin fof, o juula julde labaande. Kono ko yiingo o waɗiri ko fii yo yimɓe ɓe ndaaru, inna, "He, no, ono waawi julde." Allahu akbar. O, ayi, haray baraaji ɗin heɓataako, sabu maani on heɓike. O wi, "Wal numathil li hadha al asli bi misalin, o wi e misanen o ɗo lasili, misanen mo misal gootal, yastadillu bihi allabibu, ƴoƴuɗo jon haqqille no dallinora ngal ɗo misal, ala ma wara'ahu, ko wontiro e ɓaawo ngal misal ɗon, o annda haray piiji buy no nandi e maggal, ngal ɗon o yonnora ngal ɗon, o yi'oya piiji buy ɓaawo ton. Fa naqulu inne, inna tawhida, wonde ngootankaaku ngun, wootiningol Allah ngol, musmirun, ɗum ɗon koko rimata, ko rimay ɗum li kulli khayrin, kala moƴƴere, fi dunya wal akhirati, ka aduna wo, ka laakhara wo. Wa dafi'un, koko duñata, pottina, li kulli sharrin, kala bone, fihima, e majji kanji ɗiɗi, aduna on e laakhara on. Tawhid, mo heɓi tawhid, haray moƴƴereji aduna e laakhara o heɓi. Boneji aduna e laakhara Allah pottinayɗi e makko. Kono, walakin la tahsulu hadhihi al umuru illa bi ijtima'i shurutihi wa intifa'i mawani'ihi. Kono ɗin ɗon, ɗin piiji ɗon heɓataako, ɗum heɓugol moƴƴere aduna e laakhara, e pottinanegol bone aduna e laakhara, ɗum heɓataako si wonaa mooɓondirgol shartiiji tawhiidi on fow, riiwo kadi haɗayɗi ɗin fow. Ko si ɗin ɗon fow, ko si ɗiɗa ɗi fof ɗi heɓike, ɗiɗa ɗi fof ɗi pottitike, si ɗi moƴƴereeji ɗo heɓo. Fa amma shurutuhu, amma shartiiji tawhiidi ɗin, fa huwa ɗum alal qalbi, ko e hoore ɓernde, wal lisani e ɗenngal, wal jawarih e tere. Ko ɗon shartiiji ɗin ɗi heɓoto. Amma alladhi ala lisan, amma shartiiji wonɗi ka ɗenngal ɗin, fa huwa nutqu bit tawhidi, ɗum ko wowlugol tawhidi on, inna ashhadu an la ilaha illa Allahu. Ma wi'a la ilaha illa Allahu. Ɗum ɗo ko be ɗenngal ngal wowla ɗum ɗo, sinon hara tawhidi heɓaaki. Wa jami'u aqwalil khayri mutammimatun lahu, denndanangal golleeji e konnguɗi moƴƴuɗi ɗin, ko timminayɗi o tawhidi ɗo, ko wowla ka ɗenngal ɗo, la ilaha illa Allahu on. E konnguɗi moƴƴi ɗi on tigi wowlata, yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, jantagol innde Allah, juulugol e Nelaaɗo, janngol Alqur'an, du'a, e ko wayi taw noon, ɗin konnguɗi moƴƴi fof ko ɗin ɗon, ɗin timminta tawhidi on. Ɗum ɗo woni ko yowondiri e ɗenngal ngal. Wa amma alladhi ala alqalbi, amma shartiji wonɗi e hoore ɓernde nden, fii yo tawhidi on yo heɓo, o rima ɗi moƴƴereeji ɗi jantiɗen naane, fa hiya, ɗin ɗon woni iqraruhu, ɓernde nden qirragol, ñiiɓina wonde ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko gooto, o alaa ɗimmo. Wa tasdiquhu, e goongingol ɗum, goongina Allahu on e Nelaaɗo makko on, wa mahabbatuhu, e ɓernde nden yiɗugol, lit tawhidi, wonande ngootankaaku ngun, wa ahlihi, e yimɓe muuɗum jokkuɓe ɗum ɓen, wa bughduhu, e ɓernde nden tikkangol monano, li shirki, wonande shirku on, wa ahlihi, e yimɓe shirkooɓe ɓen. Wa ma'rifatul qalbi li ma'naha, e ɓernde nden anndugol ko honɗum o la ilaha illallahu firi, ngol konngol, honɗum woni ma'ana maggol. Wa yaqinuhu bihi, e ɓernde nden, e fellutugol ngol konngol, pellet, hara na sikki sakko wo, gomɗinangol, hoolongol, fellita. Ɗum ɗo woni sharti yowondirɗo e ɓernde nden, fii yo tawhiidi on yo heɓo o nafa. Wa amma alladhi ala aljawarihi, amma sharti wonɗo ka tere on, fa huwa, ɗum woni inqiyaduhu, ko tere ɗen ɗoworgol, ɗoworgol tere ɗen lil amali, wonande gollirgol, bit tawhidi, wootiningol Allah, ngootankaaku Allah ngol, wa amalihi, e golleeji tere ɗin, al-zahirati, feeñuɗi, wal batinati, e suuɗiiɗi. Tere ɗen kañum kadi ko anndirte wonde ka ɓernde tawhiidi no toon, ɓay ɗenngal ngal wowli, ko tere ɗen yo ɗe gollu. Yo ɗe gollu ko hollata wonde hii ko gomɗinɗo gollata ɗum ɗo. Ɗe acca waɗugol ko golle ko tawata gomɗinɗo gollata ɗum. Hadihi shurutuhu, ko ɗiɗo woni shartiji fi tawhidi on, yo rimu, o yaltina dinɗe. Wa amma mawani'uhu wa mufsidatuhu, amma noon haɗayɗi tawhidi ɗin e bonnayɗi tawhidi ɗin, o wi fahiya ɗin diddu hadihi shuruti, ko mbeñuɗi ɗi shartiji ɗo, koko lundi ɗi shartiji ɗo, koko fewtondiri e ɗi ɗo shartiji, tawa ko fewtugol luutondiral. Aw diddu ba'diha, ma hara ko mbeñuɗi yoga e shartiji ɗin, hay sina ɗi fow. Kono sharti goo no woodi ko bonnata ɗum. Si a waɗi ko bonnata ɗum kon, fii kala waɗi sharti on, kono waɗi ko bonnata sharti on kon, sharti on haray gollata. Ɗo hay sa heɓɓindiri e piiji ɗi gasta ko hiɓɓondirde. A waɗi ñaamete on, a waɗi ɗon wano essence, ma a waɗi soɓe. E hinyo, e hinyo. O wi wa jima'ul mawani'i, ko mooɓindiri haɗayɗi ɗin fow e tawhidi on, annaha, wonde ɗum ɗon, imma shirku, imma hara ko shirk, wa imma bid'atu, ma hara ko bid'a, wa imma ma'asiyatu, ma hara ko goopi, ko yeddugol Allah. Ko ɗi ɗo woni haɗayɗi tawhidi golla golle mum ɗen, yaltina dinɗe mum ɗen. Nde nafoore nde wiɗen ɗa wonde mo heɓi tawhid, haray o heɓi moƴƴereji aduna e laakhara, o daɗi boneji aduna e laakhara. Ko si tawi shartiji ɗi wiɗen ɗo ɗin ɗi timmi, haɗayɗi ɗin ɗi pottitike, ɗum ko shirku on e bid'a on e goopi ɗin, yeddugol Allah, bakkatuji njani njani ɗin. Jon noon o wi, fa shirku naw'ani, shirku ko nooneji ɗiɗi, akbaru wa asgaru, ko ɓurɗo mawnude e ɓurɗo fanɗude. Fa shirkul akbaru yamna'uhu, shirku ɓurɗo mawnude on haɗay tawhid on fes, wa yubtiluhu, bonna tawhid on bil kulliyati fes non, felu, haray hunde luttali. Wa shirkul asgaru, shirku ɓurɗo fanɗude on, wal bid'atu, e bid'aji ɗin, wa sa'iru al ma'asi, e bakkatuji ɗin fow majji, tunqisuhu bi hasabiha, ɗum ɗon, ɗin ɗon ɗuytay tawhidi on embere majji. Si ɗi ɗuuɗi, tawhidi on ɗuyto bus. Si ɗi ɗuuɗali, tawhidi on ɗuyto seeɗa. Ko pourcentage. No ɗi ɗuuɗiri wo. Wala tuziluhu bil kulliyati, kono ɗin ɗon ittata tawhidi on few few, meha mo tawa on tigi lutta hay hunde. Ɓay si tawhidi on fof iwi, on tigi woni kefeero. Joni noon, shirku to soko, wattata on tigi kefeero. Kono ɗuytay tawhidi on moƴƴi. Bid'aji ɗin, goɗɗi goo, ɗi watta on tigi kefeero, kono ɗi ɗuytay baraji ɗin, ɗi ɗuytay tawhidi on. Kono noon bakkatuji goo, tentini njani ɗin, ɗin ɗon ɗi ɗuytay tawhidi on, ɗi yaltinta on tigi ka diina. Woy, wa idha fahimta hadha, si a faami ɗum ɗo, fahimta nususa allati fiha, a faamay ɗe ƴi'e ɗe tawata no e muɗum ka wi'a, anna man ata bit tawhidi, wonde mo addi tawhidi on, hasala lahu kada, o heɓay hunde kaari, wandafa anhu kada, hunde kaari pottoto takko makko, o daɗay ɗum ɗo. A faamay annahu laysa bi mujarradil qawli, ɗum ɗo wona konngol ngol tun, na wi ko to la ilaha illallah. Sa faami ɗo wonde ko be shartiji ɗin fof timma, haɗayɗi ɗin pottito, si konngol la ilaha illallah ngol, ngol nafa wowluɗo on, ɗo a anday jaka, ka wiyete kalan maaki, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi dakhala al janna. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala al janna. Man qala la ilaha illallah falahu kada wa kada. A anday ɗum ɗo, wona wigol tun la ilaha illallah. Ko la ilaha illallah mo shartiji mum ɗin fof timmi, haɗay ɗin fof pottiti, ko on non la ilaha illallah watta ɗum ɗon. Wa kadhalika an-nususu allati fiha man qala kada aw amila kada. Ko non kadi ƴi'e e dalilji ka wi'a ton, mo wi'i hunde kaari, o heɓay hunde kaari, ma mo golli hunde kaari, no wodani mo hunde kaari. Innamal muradu bihi, andu ko faanda ɗon, al qawlu tammu, ko konngol timmungol, wal amalu tammu, e golle timmuɗe. Ko honno woni konngol timmungol? Ko honɗum woni golle timmuɗe? Wa huwa alladhi ijtama'at shurutuhu, ko ngol konngol ngol tawata shartiiji mum ɗin fow timmi, maa gollal shartiiji maggal on fow timmi, wantafat mawani'uhu, haɗayɗi ɗin fow pottitike. Konngol timmungol ko konngol ngol shartiiji mum ɗin timmi, haɗayɗi ɗin pottiti. Gollal timmungal ko gollal ngal shartiiji mum ɗum fow timmi, haɗayɗi ɗin pottiti. Ko ɗon wi'a mo wi'i ɗum ɗo, himo mari ɗum ɗo, ma mo waɗi ɗum ɗo, no woodani mo ɗum ɗo. Wa min a'zami shuruti al-a'mali kulliha, no jeyaa e ko ɓuri mawnude e shartiiji golleeji ɗin ɗi foppu majji, golle wo golle, sharti ɓurɗo mawnude on e ɗen golle ɗon, fii yo golle ɗen, yo ɗe nafu golluɗo on, baraaji heɓo, moƴƴere heɓo, al ikhlasu ko laɓɓinangol Allah. Wa kawnuha e wonugol ɗen golle ɗon ala sunna, ko e sunna ɗe woni. Ɗum woni al ikhlas wal mutaba'a. Laɓɓinangol Allah golle ɗen, tawa ko Nelaaɗo on tigi ñentini, ko e no sunna on waɗiri non, ko non o waɗiri. O wi'i ɗiɗo ɗiɗi, ko ɗiɗo ɓuri mawnude e kala konnguɗi e golle ko tawata fii shartiiji muɗum yo timmu. Ɓay si ɗiɗo ɗiɗi alaa, haray huunde alaa. O wi'i, "Wa kadhalika al-wudu'u la yatimmu illa bi ijtima'i shurutihi wa furudihi." O wi'i ko wano non kadi e misal goɗɗo goo, wano salligi, salligi on timmataa si wonaa shartiiji makko ɗin fow timma, farillaaji makko ɗin timma, wantifa'i mawani'ihi, e haɗayɗi makko on kon fow ɗi pottito, wa hiya nawaqiduhu, ɗin le ko firtayɗi salligi ɗin. Si on tigi no salligaade no ittude henndu, on salligi ɗon, o nafataa, o timmaali fii on ɗon. Imo wondi e ko haɗata mo kon, ko bonnata mo kon. Si tawii sharti on timmaali, ɗum ko heɓugol ndiyan laaɓuɗan. Si ko ndiyan ɗan laaɓaa on tigi salligori, haray salligi on o alaa batte, o nafataa. Si on tigi salligi ko acci farillaaji ɗin e farillaaji salligi on, lootugol yeeso ngon, maa maskugol hoore nden, maa lootugol koyɗe ɗen, haray salligi on timmaali. O wi'i, "Wa kadhalika salatu," ko non kadi wano julde nden, "la tatimmu," nde timmataa, "hatta tujada arkanuha," haa tugaale mayre on heɓo, "wa shurutuha," e shartiiji mayre on kadi fow heɓo, "wa tantafi mubtilatuha," riiwito, woɗɗito bonnayɗi julde ɗin. Idan, julde nden fii yo nde wonu julde jaɓaande ka Allah, timmunde, ko bee tugaale mayre on heɓo, shartiiji mayre on heɓo, farillaaji mayre on heɓo, bonnayɗi nde on woɗɗito. Wa kadha az-zakatu, ko non zakka on kadi. Zakka on kadi ko bee shartiiji mun ɗin timma, tugaale mun ɗin timma, bonnayɗi ɗin woɗɗito. Wa siyamu, korka kan kadi ko wano non, bee shartiiji sellugol korka ɗin ɗi heɓo, farillaaji korka ɗin heɓo, bonnayɗi korka ɗin woɗɗito, hara ɗin alaa ton. Wal hajju, hajju ngun kadi ko wano non. Wal umratu, umra kadi ko wano non. Wa sa'irul a'mali, ko non golleeji ɗin fop, la tatimmu, ɗi timmataa, illa bi wujudi shurut, sharti, si wonaa woodegol sharti on, wantifa'ul mani, e riiwitagol haɗay ɗum ɗum. Ɗum ɗo ko qaida amma. O wi'i, "Wa kadhalika al miras," ko non kadi ndondi ndin, "la yarithu," ronataa, "illa shakhsun," si wonaa ko hara ko neɗɗo, "qama bihi shartul irsi," tawa darike e makko, timmi e makko sharti fii ronugol. "Wa huwa sababuhu," ɗum le ko sababu, sabu on. "Asbabu mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu al wirasa, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarithi sabab." Bee sabu heɓo. Ananta tun innde goɗɗo maayi, inna, o maayi, mo jogii jawdi bus, mi nani on ko milliardaire jo. Min kadi mi yaha mi ndaara si mi heɓay, si mi ronay. Sa yahi tawi sabuuji ndondi ɗin a jogaaki ɗi, a heɓataa. "Wantafa anhu mawani'uhu," ko non kadi riiwito e makko kanko neɗɗo on haɗay ɗi ronugol ɗin. No waawi sabu on heɓo. Tawa o mayɗo milliardaire jo, o ko ben on tigi. Sabu on heɓike. Kono haɗay kun ara ton, tawa kamɓe ɗo na diina wata ɓe woni. Oya ko julɗo, kanko ko chrétien jo. Mani heɓike. So ari ronugol ɓe ne o, ko goonga goy, sabu on no timmi, kono ko haɗata ari goɗɗum mbaarima. O wi, "Wa kadhalika nikahu," ko noon kadi dewgal ngal, "wa sa'irul uqudi," e piɓule ɗen fop, laha no woodani ɗe shurutun shartiji wa mawani'u e haɗayɗi. O wi, "Qad fussilat fi kutubil ahkami," ɗum no fense fense na ka defte yewtaɗe fi ñaawoje ɗen, ko harmi e ko dagi. Defte yewtaɗe fi gollodire ɗen. Dewgal ngal no jogii shartiji. Si shartiji ɗin timmaali, dewgal ngal aray ngal sella. Sharti, dewgal ngal no mari bonnayɗi. Si tawi ɗin bonnayɗi no tawa toon, haray dewgal ngal, ngal watta, ngal mara batte maggal. Ngeygu ngun kadi ko noon, luwingol ngol ko noon, luɓagol ngol ko noon, e gollingol yoɓa ko noon, gollugol yoɓe ko noon, fuu no jogii shartiji, no jogii haɗayɗi. Si tawi ɗin shartiji timmaali, haɗayɗi ɗin pottitaaki, haray, finde nden nde alaa batte. "Wal yakun hadha al aslu ala balika." O wi o lasri ɗo, ɗum yo wonu ka ɓernde ma, yo wonu ka haqqille ma. Maandi to o moƴƴi. "Wa hakkimhu fi kulli daqiqin wa jalilin." Ñaawitir o lasli ɗo kala ko sewi e kala ko njanɗi, kala ko fanɗi, kala ko njanɗi, ndaaru taw ene. Ɗum ɗo, shartiji mum ɗi fof no timmi? Hii, no timmi. Ene haɗayɗi ɗin alaa toon? Hii, awa ɗo, jooni ɗo moƴƴi, woodaama. A ndaara tawi, shartiji ɗin timma, no woodi sharti goo toon mo timmaali, no on timmina shartiji ɗin, sina ɗum haray gasata. Ma ɗi fof ɗi timmi, kono ko haɗata ari, no he ɗo gasaali, puisque fii kala ɗum ɗo fof waɗaama, kono ɓay ko haɗata ɗo, kono ɗo, tanki ɗum ɗo no ɗo haray waawata marsude. O wi, "Falid du'a'i shurutun." Du'a, toragol Allah, no mari shartiji. Wa mawani'un, no waɗi kadi haɗayɗi. Shartiji ɗin ka du'a be timma, sina ɗum continue ɓe du'aade. E, du'a on battinta. No mari haɗayɗi kadi jaabagol du'a. Si on tigi du'ike, o waɗi, o du'ori no du'orte non fof, kono o waɗi goɗɗi goɗɗi tawata ɗin ɗon haɗay du'a on jaabo, du'a on jaabatako. No jeya e haɗayɗi du'a on jaabagol, wuurugol ko harmi. Wuurugol ko harmi. Ɗum waɗay so on tigi du'ike, hara Allah jaɓata. No jeya e ko haɗata kon, e on tigi du'agol ka bakkaatu heɓoto, taƴugol enɗan, e tooñugol yimɓe, ɗum noon kadi du'a on jaɓataake. Ko ɗum waɗi mo huɗi goɗɗo, tawi on tigi o mone tun o huɗiri mo. Monanagol mo tun, wonaa nde mo oya no bonni hay huunde. Hay si ko ɓiɗɗo ma, so a huɗii mo ɗum, ɗo nanngata fes, non kuddi, non du'a on jaabataako. Ko waɗi? Maani no woodi ton ko haɗata e du'a on jaabagol. "Walil mahabbati wal khawfi war raja'i wat tawbati shurutun." Ko wano non yiɗugol ngol, giggol. Yiɗugol Allah, yiɗugol Nelaaɗo Allah, no mari shartiji. Fii yo giggol ko yiɗuɗa Allah ko, ko yiɗuɗa Nelaaɗo Allah ko, yo ɗum waɗu batte, heɓa baraaji, heɓa moƴƴere, Allah kadi yiɗe e Nelaaɗo, ko be shartiji ɗin timma, haɗayɗi ɗin pottito. Wal khawfu, hulgol Allah, ɗum kadi no jogii shartiji. War raja, jortagol, tanƴinorgol Allah. Wa tawbati, e tuubugol, rutto ka Allah, ɗum ɗo fof no mari shurutun, shartiji, wa mawani'u, e haɗayɗi. Ko be shartiji ɗin fof timma, haɗayɗi ɗin pottito, si tawi ko e ɗum waɗu batte. Wallahul musta'an, ko Allah woni wallinoraaɗo, ɗaɓɓirteeɗo ballal alal qiyami bi shurutil a'mali, e daragol fii timmingol shartiji golleeji ɗin. Wa daf'i mawani'iha, e duñugol haɗayɗi golleeji ɗin, ɗi moƴƴa. Innahu ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kanko Allah moƴƴi, o moƴƴi, heedondirteeɗo, bakketeeɗo e muɗum, ɗaɓɓirteeɗo ballal, moƴƴi kadi walloowo. So walli, haray gasi. Ko ɗon o addi telen nden lowre ɗo wonde golleeji ɗin ɗi timmata si sartiji majji on timmaali, haɗayri ɗin pottitaaki. O addi ngol gimɗol ɗo, ko ngal ɗo watti 38ɓol. O wi: "Wa man ata bima alayhi min amal, qad istahaqqa ma lahu ala al amal." O wi: "Wa man ata", mo ari, "bima alayhi", ko woni e makko, "min amalin", e golle. Bi maana o ari, o waɗi ko o haanuno waɗde kon e golle ɗen. O waɗi haa lawli, gasi, moƴƴi few. "Qad istahaqqa", haray o jojjidi, o foddi, o handi, o meriti, "ma lahu", ko woodannoomo kon, "alal amali", e ɗe golle ɗo. Ko haanno yoɓeede kon, haray o handi. Mo golli ko wi'a yo gollu kon no haaniri non, o gayni, haray o foddi e njoddi ko o wi'ano o yoɓete kon. Ɗum woni maana on. Ko heewi golleeji ɗin haray njoddiiji no humindira e mum. Waɗ ɗum ɗo, mi yoɓe ɗum ɗo. Mo waɗi ko wi'a yo waɗu kon no haaniri non, o timmini, haray o handi, o foddi, o jojjidi e ko fodanoo kon wonde o hendoto njoddi golle ɗen. Ko ɗum o faala wiide en ngol gimol ɗo. Ko tugalal mawngal, ko wonde mo waɗi ko haani waɗde kon, himo haani waɗaneede ko o wi'ano o waɗante kon. O wi: "Wa hadhihi qa'idatun sharifatun kathiratul fawaid." O wi ngal ɗo ko tugalal teddungal, ɗuuɗungal nafoore. Wa ma'naha, ko ngal firi, firo maggal on, maana maggal on, anna shay'a al murattaba ala shay'in akhar. Wonde huunde humindiraande huunde goo, la yastahiqqu ma ruttiba ala amalihi hatta yaf'ala kullahu. Ko haray on tigi jojjidata, o handata e ko humindira e golle ɗen, haa o golla golle ɗen fuu. Si tawi golle ɗen, taban golle e njoddi no humindira. Fii yo on tigi handu e njoddi ndin fuu, o waɗay golle ɗen fuu. Wa in fa'ala ba'dahu istahaqqa bi qadrihi. Si tawi o golli yoga e golle ko o wi'ano kon, naa fo o golli kon, seeɗa o golli, haray o handi e njoddi ndin embere ko o golli ɗon kon dey, wona njoddi ndin fof. Si e nder 100 golle ɗen ko 50 o golli, haray e nder 100 njoddi ndin ko 50 o handi e muɗum. Si ko 10 e nder 100 on o golli, ko 10 e nder 100 on o yoɓete. Ko wano non. Wa yatakharraju ala hadha masailu, no yalta e ngal tugalal ɗo mas'alaji buy, minha no e ɗin, al ijaratu, gollugol yoɓe, ijaratu njoddi, wal ji'alatu, e ko wiyete ju'ul, ko golluɗe, mo golli ɗe ɗo golle, mi yoɓay mo haa saaba kaari. O wi, "La yastahiqqu al mu'ajjiru al ujrata", wo ƴettaaɗo golle, o handa e njoddi golle makko ɗen. Walal maj'ulu lahu, wona waɗnaaɗo ju'lu on, al ja'alata, o handa e hendagol ju'lu on, hatta yastawfi al musta'jiru naf'a, haa gonɗo mo e gollinde on hendo nafoore nden fow. Wa hatta yaf'ala, haa o waɗa kadi al maj'ulu lahu, hatta yaf'ala al maj'ulu lahu al amala, haa waɗanaaɗo ju'ul on, o waɗa golle ɗen fow. Ko honno ngo faala wiide ɗo, sa ƴetti goɗɗo gollugol golle, on haaldi lewru ndun a yoɓay mo haa saaba kaari. Yo waɗu ɗe golle ɗo. Lewru ndun a yoɓay mo 1 million. Kono ñande o ñande ko yo ar e 8 heures, o golla golle ɗe jonnuɗaa mo ɗen ɗon haa e 14 heures. Ko si o golli ɗee ɗo golle fof haa lewru ndun maayi, haray o foddi e 1 million mo wiinuɗaa a waɗanay mo on. Ɗum ɗo ko al ijaara, gollingol goɗɗo yoɓa mo embere golle ko o waɗi kon. Al ja'ala awil ji'ala awil ju'ala, ɗo ko wiigol mo waɗi huunde kaari, mi waɗanay mo huunde kaari. Inna jooni oto an no majji, mo yiitanii lan ngal, mi yoɓay mo haa saaba kaari. Kun paykun an ɗo mo hunjinanii lan kun Alqur'aana, kun hunjike kun darti, mi yoɓay mo 10 millions, masalan. Mo wattanii lan ngal otowal ɗo, o paani ko ngal paani ɗo, mi yoɓay mo haa saaba kaari. Ɗum ɗo ko ja'ala wiyete. Ɗon fii o golli, so o golli kono wattaaki, o hanndaa e njoddi hay fus. Si o hunjini paykun kun haa seeɗa kono kun timminaali, o hanndaa e njoddi ni. Ko be o waɗay fow. Ju'lu kañum ko yaa waɗu ko wi'aa kon fow, non si hanndaa e njoddi. Ɗon no waawi ƴettane tan buy, no waawi ƴetta tan seeɗa. Si mini jooni oto haɗan no majji, kala yiitanɗo lan ngal, mi yoɓay mo 5 millions. Ma goɗɗo no dogi laawi ka kaso, kala yiituɗo mo, holli men ko nokku kaari o woni, men yoɓay mo 50 millions. Tawi no waawi on tigi yaa ɗon tun o haynoo mo. I, ko kaari ni, ko wona e ɗaɓɓeede. Taw on tigi yangaake fes, o nodda, omo ɗaɓɓotoo ngo ngimo ɗo, miɗo reeni mo ɗo, aree ɗo, immine ɗo, pick-up ɗiɗi gendarme, masala. Haray o hanndi e 50 millions o. No waawi o ɗaɓɓa, ɗaɓɓa lebbi mo jinda o ɗumanno mo haɓɓitini no laawataako mo. O ɗaɓɓa o ronka. O wiyata ɗon, "He, ɓay mi yangike ɗo, mi yahan ɗo haa Koya, mi yahi Dibérika, mi yahi ɗo haa Télimélé, mi wari ɗum ɗo, mi watti ɗum ɗo, mi waɗi finance. Kono mi yi'aali mo." E no, menen ko mi wiino ko yiiɗo mo. Idan, maj'ulu lahu, waɗanaaɗo ju'lu on, innaaɗo mo waɗi ɗee ɗo golle, min yoɓay mo huunde kaari, o wi'a min mi engagike. O hanndi e njoddi ko waɗaa ko wootuma o golli golle ɗen, o gayni ɗe few. O inna, "Ayno mi gayni. Otowal ngal mi wattii ngal. Courant on mi wattii mo. Téléphone on mi dépanni mo, mi wattii." Ayi, o golli. Yo. Kono si o yangike ɗon haa kono gollaali. Haa? Awa, wattooɓe téléphone ji ɓen yo ɓe accanan hakke. Haray on tigi ɗum ɗon ko ju'ul, ko wattanan mi yoɓe. Ko jelu mi yoɓata, a yoɓay 100 000. Awa wattu. Si a yangike ɗon haa wattaaki, o haanaama yoɓude hay fus. Si a waɗi, a memminiɗa, a memminiɗa tun, wattike. O wiyata ɓay a yangaaki ɗon ko neeɓi, jooni o yoɓataama fow, jooni ko 50 000 o yoɓete. La, o yoɓete fow. Ko ɗum ɗon sendi hakkunde ju'ul e ijaara. Ijaar ko gollu mi yoɓire, ani lewru lewru, ma leere leere, ma minitaaji minitaaji. Ɗum ɗon, beru ko o golli o, haray himo hanndi e njoddi. Kono qaayida ko qaayida moƴƴuɗo, wallayɗo hakkunde wonaaɓe e gollaneede e wonɓe e gollude ɓen. O wi, "Wa kadhalika", ko wano non kadi, "sa'iru shuruti", shartiji ɗin fow, "allati", ɗin, "fil bay'i", wonɗi ka nder ngeygu, "wan nikahi", ma ka dewgal, "wa nahwihima", e ko nandi e majji kanji ɗiɗi, "la yastahiqqu al muawidu", e handana mirsondiroowo on ma wattitoowo on, "al iwada", mbattiigu ngun, "hatta yafiya", haa o hunna, "bi jami'i shuruti", shartiji ɗin fuu. Si tawi mi yeeyete goɗɗum, en haldi, en fotti, ɗum ɗo mi yeeyete ɗum ɗo million 2. Ko honde mi, ɗin million 2 dagantoomi? Ko tuma mi jonnuma ko mi inni mi yeeyete. Mi watti ɗum e sookeeje ma. Tawɗa hii, kono haldira non ko non tigi, kono koko faalɗa kon ko ɗum tigi mi jonnuma. Ɗum haray iwadu on, ko si mi jonnima ɗum ko lontantoomi ɗum, ko mi hendoto e junngo ma kon, gañan on, ɗum haray daganike lan hannde kadi. Ko noon si ko dewgal, yani teŋe on e piiji kaɓɓe goro, tororde e tortorde e ɗum ɗo e ɗum ɗo fof, ko si tawi jiwo on, ko si tawi sagata on o hendoyke jiwo on, o tawi alhamdulillahi kono haaldira noon ko noon woniri. Si tawi na ɗum sellata ka ɓe ƴetta ɗum ɗon fof ɓe jogo, ɓe nano jiwa men o yahata, o yahata kama. Joni ko ɓeygu ma kono noon o yahata kama ko yonu ka amen ga. Non aray iwat on ara o henda kanko lonto ko itti ko. O wi, "Wa imma yadkhulu fi hadhihi al-qa'ida," no jeya e ko naata kadi e ngal tugalal ɗo, "jami'ul ibadati," dewe ɗen fop majje. "Wa huwa," ɗum le woni, "anna al-amila," wonde golluɗo dewal, "la yastahiqu," o fodda, o jojjida, o handida, "ma ruttiba alayha," ko rewina kon e ngal dewal ɗum, "min athawabi," immorde e baraji, "al-kamili," timmuɗi, "hatta yaf'alaha," ha o waɗa dewal ngal kamila tan, haray ngal timmitis. "Wa in fa'ala al-ibadata," so o waɗi dewal ngal, "wa lam yukammilha," o timminali ngal, "istahaqqa," haray o jojjiday, o fodday, "min athawabi," immorde e baraji, "bi qadri ma fa'ala," embere ko o waɗi ko. Si tawi ko dewal, marngal ara, ingal détail o, ingal waɗa peccoy peccoy. No woodi dewe goo, ɗe alaa kuntum, kuntitatako. Ko imma waɗa fuu, ma tertoɗa few. Fi a waɗoyi haa lutti seeɗa ɗum ɗon, kon ko lutti ɗon bonnay ko wannoɗa ko. Wano julde. So on tigi jooni ko darɗe nayi juuleteno. Fi a juuli darɗe tati ayne noon o jooni ɗeno darɗe mi hatta e waɗo. A salmini ɗo, hare no wawi sa juulali. Kono jooni no woodi dewe goo, hara iɗe wawi wadde goɗɗum, sa aami hara a timminoyaali fuu. Jooni ƴetten, jooni a faala timminde Alqur'an, jannguɗo Alqur'an o fof makko. Baraji jannguɗo Alqur'an fuu, ɗum no waali ɗo no embere mum. Jannga jooni juzu ɗiɗi tun inna, "Ah, mi ronki." Hatta ɗo. A heɓay baraji ber ɗum ɗon. Jannguɗo juzu 10, heɓa baraji ber juzu 10. Jannguɗo juzu 20, o heɓa baraji ber juzu 20. Mo 25, ber baraji 25. Timminɗo tis, 30 on heɓa ko timmi kon tis. Wano noon. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. Jooni, wano wiyen ayyamul bid, ñalormaji daneji ɗin ko ñande 13 e 14 e 15. Mo hoori ɗen no balɗe tati noon, o heɓi, waɗi dewal ngal, o timmini ngal tis, o heɓay baraji ko foda kon hoorɗo ɗen ɗon balɗe tati noon. Si o hoori ñallal gootal e nder ɗen ɗon, ko lutti kon o acciri tawa na nganto, ko ngameelo, aray ko ɓer baraji ñallal gootal o mari. Ko ɗum o faala en wiide ɗo. Ngol ɗo gimol, jange ngol ɗo fowtoɗen, ngol ɗo gimɗol, ngol ɗo watti 38ɓol, ingol humodiri e ngol, e o qaida dow ga. Ndi o qaida dow ga ko inni mo waɗi golle ɗe o wi'ano yo waɗu, o gayni haray o handi e joddi ɗen ɗon golle fuu. Mana mum si o gollali golle ɗen, haray o handali e joddi ɗen golle ɗon. Yonno yarli, yani, e golle ɗen, si on tigi golli seeɗa, ma si tawi jooni, on tigi, ko himma o golla golle ɗen fuu, ma o terto few. La, no woodi golleji goo tawa ko ber ɗum ɗo wawɗa wadde. Ko wawɗa wadde ko waɗa ɗum ɗon. Ko a wawata kon tertoɗa. Tawi jooni noon o ɓay mi wata wadde fuu jooni, mi wata wadde premier qualité o mi tertike fes. A wata premier qualité on kono e wawi deuxième o, waɗa deuxième o. Ko ɗum o faala en waɗande e ngol gimol ɗo. No wawi si ko ittintingol e o qaida aranoɗa. O wi wa yuf'alu al-ba'du min al-ma'muri in shaqqa fi'lu sa'iri al-ma'muri. Wa yuf'alu no waɗe al-ba'du yoga. Min al-ma'muri e ko yamirano kon. Si tawi wawata wadde fow, beru ko wawi waɗade kon yon tigi waɗu. O wi in shaqqa si tawi satti, Fi'lu, waɗugol, sa'iril ma'muri, ko yamiranoo kon fow, denndanangal ko yamiranoo kon. Si tawi ko yamiranoo kon fow waɗugol ɗum no sattani yamiraaɗo on, kono himo waawi waɗde yoga e mum, yo waɗu on yoga ɗon. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah fawaa wonki sina hakki mari feere. Laɗo maaki, "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Si mi yamiri on huunde, are waɗon beru ko marɗon feere kon. Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, ɓaawo ari o tani Laaɗo, o wi, "Nelaaɗo, miɗo wondi e nawnaare ɓuuri. Mi waawata daraade mi juula. Yo mi terto juulugol, ɓay mi waawata daraade." Aɗa maaki, "La. Salli qa'iman. Fa in lam tastati fa qa'idan. Fa in lam tastati fa ala janbin." Ko ɗum ɗon o faala e yewtude ɗo. O wi, "Wa idha umira al abdu bi amrin wajibin aw mustahabbin." Si jiyaaɗo Allah yamiraama yamiroore waɗugol huunde waɗɗiinde, ma waɗugol huunde yiɗaande waɗugol, moƴƴunde waɗugol, fa imma an yaqdira alayhi kullihi, ko imma o waawa waɗugol ɗum ko yamira kon fow, wa imma an yajiza anhu kullihi, ma o ronka festa o waawata few, wa imma an yaqdira ala ba'dihi wa yajiza an ba'dihi, ma o waawa waɗde yoga e mum, o ronka yoga. Ko ɗiɗo piiji tati. Sa inama waɗu huunde, imma tawa waawi nde waɗde nde fof, mayre waɗa nde fof, ma taw a waawata few, ma taw aɗa waawi seeɗa kono a waawata timminde. Aha. O wi, "Fa in qadira alayhi kullihi fa'alahu kullahu." Si tawi himo waawi waɗde huunde nden fow, mo taagana nde waɗde nde fow, yo waɗu nde fow. O wi, sha'ir o wi, "Walam ara fi uyubi nnasi ayban ka naqsil qadirina ala tamami." Wi, mi yi'aali ayibe hewtiiɗo e ayibaaji ɗin fow jaasere, wa waawɗo timmingol huunde saloo timminde nde. Ɗum yo ɓay mo waawi waɗde fow, yo waɗu fow. Wa in ajiza anhu kullahu, saqata anhu fi'luhu, saqata anhu fi'luhu kulluhu. Si tawi o ronki nde waɗde nde few, tawi hay fuɗɗoode nden o waawata, haray nde fow mayre nde fokkike. Haray fawaaki ma e huunde. Wa amma thawabuhu wa ajruhu, amma njoddi mayre on e mbarjaari mayre on, nden huunde ɗon yaminano nde on tigi waɗu, o ronki waɗde few. Fa in kana lahu niyatun jazimatun, si mo jogini annuye, annuye, hara mo wondi e annuye fellitaaɗo, pellettina e ɓaytaajo, annahu law qadira alayhi la fa'alahu, wonde si himo taaganano waggol nde huunde o waɗayno nde, himo jogii sunu ko o waawali waɗde huunde nden kon. Ɗo haray fa ajruhu ala qadri niyyatihi, njoddi makko ndin e nden huunde ɗon ko embere annuye makko, fii kala o waɗaali. Si tawi Allah no anndani mo ka ɓernde makko, ka sondooru ɓernde makko wonde, haray mo waawno o waɗa ɗum, ƴaɓɓe. Ɗo Allah yoɓay mo fow. Si tawi ko seeɗa, Allah yoɓa mo ɓer ɗum ɗon. Wa in lam yakun lahu niyyatun lam yakun lahu shay'un. Si o joganooke annuye waɗugol, Allah, no, aɗa yetti Allah. Wiyama ɗum ɗo, aɗa waawata ɗo, c'est bon. Ɗo haray o mara e huunde, parce que o jogaaki annuye waɗugol. Wa in ajiza an ba'dil ma'muri bihi. Si o ronki yoga e ko yamira kon, ko yamira yo waɗu kon, yoga e mum o ronki, kono mo waawi. Wa qadira ala baqihi, o taagana ko lutti kon, fa'ala ma yaqdiru alayhi minhu. O waɗay beru ko o taagana kon e mum, e nde huunde nde o yamira. Jooni mo yamira daragol juula. O waawaali daragol ngol, kono mo waawi jooɗagol. Yo waɗu ko mari feere kon, o jooɗo, o juula. Wa saqata anhu ma lam yaqdir alayhi, haray fukkike e makko ko taaganaaka kon, ko o hattanaaka kon. Ɗum noon fukkike e makko. Sabu honɗum? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu Nulaaɗo ko maaki kon, "Idha amartukum bi amrin," si mi yamiri on yamiroore, "fa'tu minhu," are e yamiroore nden waɗon e mayre, Mastata'tum, bere ko taagana ɗon kon e nden ɗon huunde. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawa on kisina ko ki mari feere. O wi, "Mithlu an yakuna indahu ma'un qalilun la yakfi li taharatihi." Misal muɗum wa jooni himo mari ndiyam, ndiyam seeɗa. Ɗa yonantamo fii laaɓal makko ngal fow. Fa innahu yasta'miluhu fima yakfi. Kanko haray ko yo gollitir ɗan ndiyan ɗon beru ko ɗan yonata kon. Wa yatayammamu anil baaqi, o taamano ko lutti kon. Mo jogii ndiyan, kono ko beru ko o sooɗora, o sulmo, o loota yeeso ngon, o loota, maska juuɗe ɗen, o maska hoore nden. Ɗan yonantama ko loote koyɗe ɗen. Ene, ko yo terto ɗan ɗon tawa o memo hay fus e majjan yo taamo tun. Jooni ko konti o ala ndiyan. Ka beru ko ndiyan ɗan waawi lootde e tere makko ɗen, yo huutor ɗum, o lootira ɗan ɗon ndiyan beru ko ɗan lootta kon, si ɗan lanni, jooni ko ɗon wiyete o ronku. On tumaati noon o taamoyo. Ko noon ɗo karama koɓe no luutondiri, woɓɓe ni hey, si ndiyan ɗan yonata, o tawa on tigi fuɗɗo. Tawa on tigi fuɗɗo fes. O kontaama mo heɓaali ndiyan. Ɓen ɗo mi huutoraali o qaayida ɗo. Woɓɓe ni o, "La yutrakul maysuru lil ma'suri." Ko newi kon, accirtaake fii ko newaaki kon. Ɓay jooni, haa hewti a masgol hoore nden, ɗum ɗon no newi gollitirgol ndiyan ɗan, ko koyɗe ɗen woni heɓaali, yo ɗum ɗon yo gollitire. O qaayida ɗo ko ɗum wi'i. O wi, "Wa in ajiza an ghasli ba'di a'da'ihi li afatin ghasala ma yaqdiru alayhi minha." Si neɗɗo on ronki lootugol tere makko ɗen, yoga e tere makko ɗen, sabu musiba, li afatin, sabu aafa ko tana, ko albala, wona jooni mo barmi, o waawata lootugol ɗon ɓay himo barmi. Yo, kono mo waawi lootugol ko lutti kon. Yo lootu ko lutti kon, wa saqata ma ajiza anhu, haray fukkike e makko ko o ronki kon. Jooni, imo wi'en imo barmi ka koyngal, ma mo opéra ka reedu, ma ka hoore, ma ka beccal, ma ka junngo. Lonngal noon heɓii mo. Mo haani lootugol ɓanndu makko ndun fuu. Kono ka o barmi ɗon, ma ka opéra ɗon, ɗon o waawata lootugol ɗon. So o lootii ɗon, o lorroto, o tampay. Jooni ko honɗum o watta? Wonaa yo lootu few few. Oo. Tere ɗe o waawi lootugol ɗen hara o tampaali, ɗe barmaa ɗen, yo lootu ɗon haa o gayna. Ko an ka barmen woni ɗon, ɗon o maska hoore ɗon. Ko ɗum waɗugol ko mari feere kon, ko ronki kon haray fukkike e makko, haray on tigi o nanngitirtaake. Wa in ajiza ani salati qa'iman salla qa'idan. Si o ronki daragol juula, tawi nawnaande newnantaamo yo daro o juula, kono mo waawi jooɗaade juula, yo jooɗo juula. Wa in ajiza salla muttaji'an. Si o ronki le hay jooɗagol juula, yo waalo o juula ka o waali ɗon. Tawi noon o ɓay miɗo waali ɗo, hay mi waawataa immaade daro, mi waawataa jooɗaade, jooni mi accu ɗon juulugol. La, koko waawɗaa kon wi'aɗaa ya waɗu. Wa in qadira an yusalliya ba'da salatihi qa'iman wa ajiza anil qiyami fi ba'diha qama fi ma yaqdiru alayhi wa saqata ma ajiza anhu. Si tawi e julde nden no woodi, imo waawi daragol seeɗa e darɗe ɗen, kono waawataa daraade haa julde nden timma. Ene jooni ko haqqille ɗen bona e wonde, o giilete. Kono ko so darike haa neeɓi, mo waawi e nder darɗe ɗiɗi ɗen, arane ɗen, ɗon mo waawi daraade, hara giilol araali. Kono si woni darɗe ɗiɗi ɗen timmi, yeeso ton, so o immike tun, o giilete. Halas, si o immi o daro, o juura darɗe ɗiɗi arane ɗen. Ka o anndi giilol ngol arii ɗon, o jooɗo ɗon, o timmina ko lutti kon. Tawi noon o ɓayi, mi waawataa timminde fof, miɗo dari, yo mi fuɗɗo kisa jooɗagol ngol. La, ko marɗaa feere kon, waɗu ɗum ɗon, lutta ko a maraa feere kon. Wa kadhalika fi zakatil fitri, ko noon kadi ka zakka muudo. Si tawi jooni ko ya jogi sonnaaɓe ɗiɗo e hoore ma. Ɓee ɗoo ko anduwaaɓe, onon ɗoo ko e tati ko anduwa etande muudo. Ko marɗa kon yonata ko fii yimɓe ɗiɗo pet. Tawi jooni noon ɓay mi alaa fii men, men tato no jooni mi alaa e fuɗɗaade. Awo, fuɗɗo. Eta onon ɗiɗo, jooni lutta gooto. Jooni noon ɓee ɗiɗo ɗon, sonnaaɓe ɓen ɗiɗo, ko hombo etanta, ko baataajo on ka ko bootaaɗo on? Taban si ko eti sojo ko baataajo on o etanta, o alaa e ɗum annaade. Ɗo, ko yonti waɗa urɓa hakkunde maɓɓe. Waɗa urɓa, mo urɓa on yaltinani wo wonde ko on etante, o etana on ɗon. Wano noon, o wi, "Wa fi nafaqati liman tajibu nafaqatuhu." Ko noon kadi, wonande dépense, mo dépense mum fawi on tigi, yuqaddimu nafsahu, o fuɗɗorata hoore makko. Thumma al aqrabu fal aqrab, thumma al aqraba fal aqraba, refti noon ɓurɗo ɓattaade, ɓurɗo ɓattaade. Jooni taw ɗo koye etan hoore makko. Si feƴƴi ɗon, ɓeeɗa ɗiɗo ɓay ala priorité, ɓe o waɗa urɓa o etana on ɗon. Si tawi jooni ko dépense, o mari ɓeru pet yonata, ko hombo fuɗɗorta ko hoore makko. Jooni no himo ɗon, e hino ɓeyngu makko, e hino ɓiɓɓe makko ɓen, e hino yumma makko e ɓen makko. Ɓeeɗo fof ko kanko fawtiiɓe. Ko o mari kon ko yonata ko ɓeri yimɓe tato. Hombo o fuɗɗorta? Yo watto hoore makko taw numéro 1. Ɓeyngu makko numéro 2. Ɓiɗɗo makko numéro 3. Jooni ko yumma makko numéro 4, ɓen makko numéro 5. Si tawi yaho yahata e ka numéro 3 ɗon ko ɗon hatti haray mawɓe ɓen ko ɓe muñño taw. Ko ɓen ɗon hatti. Yani ko ɗum ɗo woni, bi maana si neɗɗo o waawi huunde, o ronki ndeya, tawi jooni o tertoto few. Yo waɗu ko mari feere kon, o terto ko mara feere kon. Wa af'alul hajji yuf'alu ma yaqdiru aw yaf'alu ma yaqdiru alayhi minha wa yastanibu fil baqi. Golleeji hajju ɗin, si on tino waawi waggol ɗi fof majji, ko yo waɗu ɗi fof majji. Si tawi noon no woodi ɗi o waawi waɗde, goɗɗi goo o waawataa waɗde. Ko yo waɗu ɗi o waawi waɗde ɗin, ɗi o waawataa ɗin o lontina. Jooni wano bugagol jamaraaje ɗen. Wano nayeeɓe ɓen e nawnuɓe, sonnaaɓe goo ronkuɓe, wano enen ka weereten to no woɗɗi. Hakkunde mum no yahi fayda 5 kilos. Seppugol ɗon no woɗɗi. Na fof waawi. Jooni, yo on tigi waɗu ko o waawi waɗde kon, ko o waawataa waɗde kon, waawi lontude ɗum, waawi jonde goɗɗo ɗon, inin kaaƴe ɗen bugano lan ɗe. Jooni wano wanngagol, ko haani kon ko yo on tigi wanngo suudu Kaaba hara ko koyɗe makko ɗen o yaari. Si tawi noon o waawataa, imo waawi ƴawde e puus puus goɗɗo puusa mo. Ko ɗum o faala wiide ɗo, golleeji hajju ɗin, si mo waawi waɗugol ɗi fof, yo waɗ ɗi fof. Si o waawataa waɗde ɗi fof, ɗi o waawi waɗde ɗin, yo waɗ ɗin ɗon, luttuɗi ɗin, haray si tawi ko gasta lontinaade, o lontina goɗɗo. Wa kadhalika maratibul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Ko noon kadi darajaaji, e embereeji, eɓɓereeji, yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni, no ɓurdi, no towondiri. No woodi ko ɓuri towude kon, e ko heedi ɗon kon, e ko wonti ley kon. Jooni o wi awwaluha bil yadi. Ko adii kon taw e yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni, ko waɗirgol junngo ngon. Ko waɗu sinaa ɗum mi watte huunde kaadi. Si a waɗi ɗum ɗo, mi rewa e ma jooni. On tigi acca ko boni kon kisan, kanko yamiraaɗo on, maa si ko ko moƴƴi wonno o alaa e waɗde, o waɗa kisan. Ɗum ɗon ko lanɗo on jeyi ɗum ɗon. Si tawi noon a waawataa waɗde ɗum, annaa a lanɗo, a yii goɗɗo no waɗa ko boni, maa no acca waɗugol ko moƴƴi. O wi summa bil lisaani, refti ɗemngal ngal, ɗo ko ya waajum, e onon kadi ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo no harmi dey, ɗum ɗo wattaake dey, ɗum ɗo moƴƴanaama. Ah, sa tawi hay ɗum ɗon sa wowli kadi ko problème goɗɗo goo. Iwɗon arta e daraja wonɗo ley on, summa bil qalbi, refti ka ɓernde, tawa no mettuma ka ɓernde. Non, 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 vraiment, hara miɗo waawuno. Ɗum ɗo wattanooke ɗo. Hara miɗo waawuno. E ɗum ɗo ronkatanooke waɗeede ɗo ko nde moƴƴere ɗo. Kono alaa ko mi waawi. Eɓe, waɗen du'a. Ko ɗum waawɗen. Hein? Waɗen du'a, ko ɗum waawɗen. Fewten Allah. Hewti nokku goo. Ay. Ko ni, ko darajaaji. Kono tawi jooni ɓay a waawataa ittirde junngo, jooni hay du'a a watta. Wona taƴagol jooɗo. La, waɗu du'a o. Waɗu ko marɗa feere kon, Allah waɗante ko a mara feere kon. O wi, "Bal jami'ul ibadati dakhilatun tahta hadhihi al-qa'ida." Accu kan wurin dendanangal dewe ɗen fop no naati e nder ngal tugalal ɗo. "Idha ajiza an ba'diha," si on tigi ronki yoga e ɗen ɗon dewe, "fa'ala ma yaqdiru alayhi minha," o waɗa ko o mari feere kon e mum e nder ɗe dewe ɗo. O wi, "Illa fi sawmi," si wona korka, wa nahwi, ko nandi e mum, "mimma laysa ba'duhu ibadatan," ko tawata yoga e muɗum wona dewal, kañum senditata. Ñallal, a wata ɗi ñallal hoor, mi hooro ha joni ha e fana. Ɓay mi wata hoorde ñallal ngal fof, joni mi hooro ha e fana, mi hatta ɗon. La. O wi, "Fa innahu idha qadira ala sawmi nisfi al-yawm, nisfi nahar," o wi si on tigi no tagana hoorugol feccere ñallal ngal, duna baqihi, e gaayi ko lutti kon e ñallal ngal, lam yu'mar bil imsaki, on tigi yamirtaake jogitagol ila nisfi nahari, haa ka feccere ñallal. Li anna al ibadata, sabu dewal ngal, majmu'ul yawmi, ko ñallal ngal fuu, la ba'dihi, wona yoga, la ba'duhu, wona yoga e ñallal ngal. Wallahu a'lam. Yani kono kala dewal waawngal senditaade, ta sa waɗi ɗum ɗo, beru ɗum ɗo, kontete ko dewal. Kono, ka timmi ɗon ko haa ɗo. A waawali yawde haa ka timmi ton. Beru ka waawɗa yaade ɗon waɗo haa ɗo. Ko tawata no waawi senditaade kon, kono ko wiɗen kon non. Wano julde, a waawata wiide ko darɗe seeɗa, a waɗa ɗen no darɗe seeɗa, acca ko lutti kon. Sabu na julde nden ko be darɗe mayre on fof timma. Sinan hara nde wonaali julde. Sa waawata ɗon ɗon, haray ndaaru position ka waawɗa waɗde ɗon. Ko noon kadi korka kan, ɗum ɗo haray ko, yani ko qaa'idaji wonduɗi e nafoore, anndugol wonde la yasqutul maysuru bil ma'suri, wonde ko on tigi mari feere kon. Ɗum ɗon o accitirta ɗum ɗon, o bugorta ɗum ɗon, sabu ko o mara feere kon, ɗum ɗo no himmi moƴƴi, ko marɗa feere kon waɗu ɗum ɗon. Ko lutti kon, subhanahu wa ta'ala o yaafotoma. Ma o accane sa'i goo. No waawi jooni dewe goo, sa ronkiiɗe fen ɗon wiyete ya accu ɗon. Kono noon hiɗe ɗe waali ɗe habbi ma, haa ñande heɓoyɗa position o, sa heɓoy position on tumati, wan hoorugol ni, si tawi suuma eri tawde ma e nawnaare, a waawata hoorude few, ɗo ya wiya ya accu ɗon, taƴu. Kono si a waawoyi, haray ko ya yoɓu. Si tawi dewal ngal, ngal ɗum a waawata ngal fes, taññina kadi a waawol ngal e waktu goɗɗo goo, no gasa yaafeɗa few, no gasa eggineɗa ɗon, naɓeɗa e dewal wongal goo. Wano jooni si tawi on tigi ko nayeejo, ma ko nawɗo mo tañƴinaaki ndikkay, oɗo o ittama e dewal korka. O naɓama honɗum? Dewal wongal goo, ɗum ko finance gol, ko ñammingol. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko yurmeteeɗo, imo anndi alhaaliji men ɗin, kono wawɗen noon, ko noon o naɓiranta en, ko ɓeru ko toon ten kon, ko ɗum o fawata en. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol, o jaɓana ko onnen gollude kon, o yaafo en ko onnen e faljude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.